Yawzu billahi mina seyɗani rajim. Bisimillahi rahmani rahimi. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV, min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum. Eɗen ɗo tawe e nder wuuro men teddungo Madina Gounass, leegal en wiye leegal Nema Toulaye. Ɗum noon nokkuɗo Daka Média maheteɗo, nokkuɗo Daha Média mahaɗo e ballal kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye. O rondi ɗum e juuɗe kolan makko hono Alaji Abou Ndiaye e wallidimo kala e kuuɓal. Machallah on jii nokku o, on jii bâtiment o, on jii huɓerde nokku goto banggue goto fuɗɗama waɗede karo machallah ha yettima hedde less. Banggue goɗɗo suwa taw koye golle wona. Joni joni o min naata e nder huuɓere to mbawen nadde e toga togui o woni étage o, mbawen yidde nokku kala suudu kala machallah to nder mum e to dow mum foof no waɗira machallah. Ɗum fotde ko beele jeyadiyankoɓe Madina Gounass to mbawa waɗirde golle mum ha timma, golle ɗe foof ha dewa lawol. Dendagal jeyadiyankoɓe nder windere nde, jeyadiyankoɓe nder Afrique, jeyadiyankoɓe nder Sénégal, jeyadiyankoɓe e nder région mo Kolda, e jeyadiyankoɓe e nder département mo Vélingara. Ɗum ɗo foof ko kamɓe jeeyi ko teddugal mabɓe, ko teddugal dendagal jeyadiyankoɓe taweteɓe nder Madina Gounass kala e kuuɓal hattinde Daka Média. Ɗum noon en natat nder bâtiment to machallah mbawen yidde nokku o, mbawen kadi hollude bandiraɓe julɓe to nokku o yarata. Hankkadi ko heddi ko natti hewde machallah tigui ɗo machallah ko natirde nokku o. On jii Mamadou Bachir Ɓane directeur de programme ne waɗa programme muɗum machallah guila to journal e gueɗe ɗe kala ha e jewteɗe machallah. Musidɗo men Aliou mo ganduɗa ko goto e golloɓe e nder golle ɗe machallah. En jii ɗo ko escalier o min gaari hen joni machallah. Ɗo ko nokku mo ganduɗa ko nokku keblortoɗo e gonɗo machallah. On jii e dewna lawol machallah tigui. Ɗo kadi ko yiiwa fewnede wona. On jii to dow to ko dow o ni waɗira ni sifori. Ɗum noon machallah en jii wasata nokkuji goɗɗi ɗi garten taw niɓɓiɗe seeɗa machallah. Mamadou Bachir Ɓane omon ɗo e nder golle ɗe machallah. Daka TV salmini Mamadou Bachir machallah. On jii ɗonne kadi koye nder Saleh Djiya, ceerno Aliou mon ɗo naggui kurus o machallah. En calminima toon to Madina Touat Djiya to goto e golloɓe nder golle ɗe machallah. En jii ɗonne kadi Saleh en kala en jii ko nokku mo ganduɗa en jogui ko fayidina ko jogori gollede muɗum. Non en jettenne bandiraɓe kala jarnanɓe sen jeehi o ka banggue to studio Médina Elhadji studio Mbour e Gounass. En jii on studio dow o no waɗira. On jii machallah dow o no fewnira machallah. Fewnugol moƴƴol gardugol woni ko waɗɗa to dow to. Ɗo ko studio o faade technicien ji ɗi ko ɗo jotto machallah. Gonde kuuba kaɓirɗe o ga banggue mo faytano to woni to jeyadiyankoɓe walla waɗoɓe jewteɓe to jotto machallah. Waɗa jewte fayida machallah. Studio Médina Elhadji studio machallah Mbour e Gounass. On jii machallah to less ɗo koni sifori. Jiihen joni joni gabben to dow to étage gadano onne kadi mbawen yiide nokku o to sifori toon. Toon e leɓɓudi karde e dow ɗo machallah machallah. Fof ko golle ɗe kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye waɗani dendagal jeyadiyankoɓe windere nde hattinde jeynago taweteɓe nder département mo Vélingara machallah. Joni eɗen gabba to dow to ƴeewen toonne kadi holno sifori e holno wayi. On jii machallah nokkuji ɗi kala ene rewna lawol machallah. Bandiraɓe mbasa yejjidde wadde abonné, wadde j'aime, wadde partagé machallah. Bandiraɓe kala to goni mbawa ɗum yiide mbawa ɗum kadi weltorade machallah. On jii machallah ɗo en ngabbi to dow ɗo. On jii to less to guese gonto. On jii goudron o machallah. En jii machallah en jii nokku o ɗone kadi no sifori. Ɗo dow o no waɗira dow o no sifori machallah. Nokku o foof gardina ha garɗi gardina ha yooɗi machallah. Gueɗe bandiraɓe kala mbawa ɗum weltorade hano hannirta ni yette. Mbiɗen gonɗen ɗo koye nder wuuro men teddungo Madina Gounass machallah. On jii ɗonne kadi o salle mo ganduɗa ko jewtirɗo guila jewte ha salle mo ganduɗa ko conférence uji tohlama waɗede. So Daka Média sohli wadde baatu ayi ɗo batuji mbatte ɗo machallah waɗi fayida. On jii machallah. On jii ɗum ɗo ko lampaji taw so huɓɓi ko kudiraji kewɗi yaltinta machallah. Kudiraji kewɗi yaltinta. En jii dow o no waɗira
ɗo no goobira haa yooɗi haa feewi machallah nokkuyen kala waɗa ko haa ngarɗi ɗum foti ko haa nafta ko haa wallita e nder randal ngol jetti fof en kadi en jaarni ɗo ndi nokku o machallah Daka TV Daka Média machallah Daka FM kam fof ndendi alhaali o ndendi golle ɗe sen en jawti kadi e sal goɗɗo toon kadi njiyen sal o no sifori sal o kadi no waɗira machallah en ji on kadi o sifori no waɗira banggue dow o en ji sifori no waɗira banggue dow o machallah o saaha ɗo mofte vidéo courant ko kuppi ɗum tagui so courant kuppano men mbaw huɓɓude lampaji jiyen couleur aji kewɗi so huɓɓi woni ko yaltina ko wojji yaltina ko bulɗi yaltina kadi ko wojji machallah ko jaune fof ene yaltina hen machallah en jakkat kadi to toga goɗɗo ɗonne kadi mbawen yiide kadi ɗonne kadi no alhaali o sifori eno alhaali o woniri toon ɗum noon mbaɗen abonné mbaɗen j'aime machallah ala ko humpata gueɗe ɗe machallah on jii ɗo koye palantere gonɗen on jii guese ɗe on jii wurtude ngo Madina Gounass on jii machallah hunde nde yiɗi hunde nguwana machallah hunde ne yoɗani hoore muɗum ha joni sen jokki en jii oɗo salna kadi nokku kadi ene yaaji machallah ene yooɗi en jii machallah sifa joɗɗo mbadi yonde couleur uji joɗɗi machallah en jii o banggue ne mbadi no waɗira dow o en jii machallah en jii peinture aji joɗɗi peinture aji baɗɗi fayida ɗi ganduɗa haysa ɓaggima hen kollata ko e wuttima walla e ɓanduma machallah en jii ɗone kadi no sifori ɗone kadi no waɗira to banggue dow o kala hen nokku no waɗira dow o ni jiita e banggue ɗo no waɗira en jii ɗone kadi ɗone kadi en jii ligguiti meɗen machallah ko donade ka walla jagga walla jaayi nde cumnata gurdam ɗam ɓeyda cellal ngal ɓeyda kadi galgu ɓeyda yaajande machallah saabu weeɓani dañde waɗana bandumen dañde waɗa jumaji e jamaji dañde waɗana kadi dendagal julɓe ko ganduɗa ko rendo rendi ɗum weeɓani hande ceerno Baro mi salminima juurmama no feewi hande ka garɗo wadde visite Daka Média no jiiɗɗa golle ɗe machallah feewi no feewi yo amin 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 ya rabbal alamin alhamdulillah min jarama no feewi noon o weltanama sanne machallah en jii wata nokku no yodde huuɗo ko lekkonkon wuuro ngo galleji ɗi on jii galleji ɗi leegal men Amanatullahi kañum woni ɗo leegal Amanatullahi woni ɗo kañum coynata ɗon ɗo on jii leegal Amanatullahi woni ɗo kañum coynnotoɗen ɗo machallah on jii machallah waɗi fayida sanne min jetti bandiraɓe kala en jarniɓe no fewi no fewi no fewi en garno tan wadde biɗoyel daɓɓel tan gam huppitdeɓe e jiiɗe kadi o banggue dow kono sifori en jii dow no waɗira ni jiiɗa kadi e ɗiya banggueji kadi waɗira to banggue dow nokku foof e sifa muɗum e gardina ha yooɗi fewna ha feewi en jetti foof wona kadi en jarni foof en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal en jetti dendagal wobɓe hen joɗimen ha golle mbawi rewde lawol en jetti dendagal ɓe ganduɗa ko ardiɓe Daka Média gardiɗo Allah Diambo Ndiaye wadde hen balɗe baɗɗe fayida e nunɗel muɗum e peewal muɗum e jambaragal muɗum darnade rende mum darnade l'islam darnade kala e darnade ɓesguji muɗum machallah bandiraɓe foof ene duwo nde law sellinta sembina en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal en jarniɓe nden ƴeewen to dow wuro woni damal ngal uddaki ƴeewen seɗe mbawi jimtude wuuro ngo mbawen hen filmude guila to wuuro ngo hay foof yo Allah waɗi uddaki kisa mbawen ngakkude dow ceptam mbawen jimtude e wurtude ngo Madina Gounass machallah en jii machallah ndungu machallah leydi ndi ene ɓuuɓi ladde nde ene ñanti machallah on jii ɗo ko wurtude ngo Madina Gounass on jii forage gonɗo leegal Sifa o kañum woni ɗo forage o woni ɗo machallah woɗɗano hôpital Madina Gounass mawɗo centre de santé o on jii galleji ɗi Madina Gounass Sinthiaba ko hiitande ujunere 1930 Sinthiou ɗum ko Silajidine Sehilajimi Seydou mo ganduɗa jiiɗo aduna hiitande ujunere 1900 toon to wuuro nde Cekkite doccude jomum ha ujunere 1980 waɗen paami ko duuɓi 80 o wuuri kanko Silajidine Sehilajimi Seydou Baba Madina Gounass
machallah machallah min gatti kadi vidéo goɗɗo so Allah jaaɓi taw on vidéo garten koye tarih Alhaji Mo Saydou no siñciri wuro ngo to rewi ha yetti ɗo wuro ngo no forlede leegal fof no wiyete no innede arabe hono wiyete e pular fof garten bandiraɓe julɓe ha ɓuura wawde naftorade ɗum inchallahu mawla en jetti bandiraɓe kala janiɓe ko sen moon YouTube mo Nangue TV artuno moon ha ɗo henna oɗo saaha mbaɗen jaam mbaɗen abonné Allah jarama on jarama